bisimillahi rahmani rahim bandiraɓe caggal yettude Allah ko julde nulaɗo ɓurnaɗo windere yettude jignaɓe men e jignaɓe mumen sernaɓe men e sernaɓe mumen ɓeɓe fulɓe saliɓe yaware huɗortoɓe gacce heɓortoɓe belkaɓe endorta ko funti mo kala ɗo woni yo jaam kisi Allah gone meɗen hande nayi lewru décembre e ñaguima Allah toɓɓe baɗoje to leydi Gambi yalla waɗe toɓɓe jaam toɓɓe kisal toɓɓe ndenka Gambi ganni mum guilay Pierre Ndiaye en AIP lande mum e Daouda Diawara PPP ha yetti omo ganduɗa ko Yaya Jammeh AIPRC e dendagal bandiraɓe landaji ha yetti Adama Barrow eɗen gandi elle caggal Yaya Jammeh ko joni toɓɓe lawɗinaɗe gone waɗede toon to leydi Gambi yo Allah waɗa hen jaam waɗa cellal waɗa kisal lañƴo kala tekkina banggue mum Mama Kande nan toon wondude Adama Barrow soppolgo no woodi yo Allah hokkuɓe e gañanani heddiɓe en jetti e say fall leydi men Sénégal fayi koye toɓɓe ko ɓoyata ko fate mairuji so Allah lamɗo yettini ko wiide bandiraɓe ne gartata hakkillaji mumen rentade wasde gollade golle bonɗe ɗe ne addana neɗɗo o janggo ñiŋede addana ɗum gacci so Allah lamɗo jaaɓi toɓɓe ɗe ko jawtoje toɓɓe ɓurtano wulde hakkude Senghor e Lamine Gueye toɓɓe ɓurtano wulde hakkude Senghor e fitina ɓurtano bonde hakkude Senghor e Mamadou Dia e Waly Diogne Dia e wondiɓe muɗum landa opposition ɓurtano bonde hakkude PA mo Abdoulaye Ly e Léopold Sédar Senghor toɓɓe ɓurta bonde hakkude omo ganduɗa ko kañum woni hono Abdoulaye Wade e Senghor kono hakkude Abdoulaye Wade e Abdou Diouf e ko nandi hen e ko nandi hen mbasen jurnade gartan hakkillaji meɗen ko adi foof wona kala mo heɓani kayit APR walla Benno Bokk Yakar a jeyaka e laamu a fotani wotanede ɗo bandiraɓe en poti famnede ɗum alay saago ko goto tottete kayit o ko mawɗo leydi andi mo suɓoto totta kayit o jikki joguiɗo e muɗum kono hatta heddiɓe yaaduɓe e makko ɓe e wonduɓe e makko ɓe ene jogui hakke kañanne yaade yiiloyade kayitaji goɗɗi gam ƴamdele fol laamu ɗum firti ko jaafoɗon mi naatede men Amadou Moussa Anne e yewtere kuccam ko fate darogol eɗen jarnomo kala darogol yanke yo jokkude Amadou Moussa Anne yewtere kuccam ɗo e Pile TV ko wiide bandiraɓe tan wonɓe jahani e ganduɗa dokkaka kayit Benno Bokk Yakar jaafoɗon kono firtani ɓe gona jaaɓe e landa o walla ɓe jiiɗa mawɗo leydi ndi ɗo no foti labde ko heddi ko ɓe ganduɗa ko serandiɓe ɓe koto hay goto wi kayi ko cerandiɗo min gondata walla min jaadata saabu eɗen gandi landa mawɗo no wonta togoso no wonta mawɗo e Sefio wonno ɗo BDS wonino ɗo IPS woni ɗo jibini ha joni hono PS PDS woni ɗo ɗiɗo foof laaminoma hande natti laamade goɗɗi gari laamima e dow mumen firti ko landa mawɗo wonta togoso no wonta mawɗo mbawɗen wi tan ko neɗɗo sala jasa e kala landa mo woni ganden kadi aduna ko carte wuri so Allah hokkima hawi bandel muub kono waɗa fi kella hakkillaji so carte baglitima sa yettama koko musata ndemɗen konnguɗi bonɗi ɗi goppen ayibaji ɗi gaccen ƴettoje ɗe hande réseaux sociaux ji kala ko neɗɗo haali koko moftete hanke wonko waɗano wawa ko yiyede so wona ko winda kono hande kala ko neɗɗo no haala ko neɗɗo no wiya yo rento gueɗal keddigal ngal ndenoɗen neɗɗo mo gondunoɗa gollodiɗa jaaduɗon nafodirɗon teddodirɗon innodirɗon ɓiɓɓe ha bandiraɓe mon natodiri ɓesuji mon natodiri sababude politique ceya toon ƴettoje gona hen ayiba wona hen kuddi wona hen eɗen poti rentade hanki ko liidoraji addunoɓe landaji puntanno militaji nde pinal yettaki ɗo kono hande elle ko militaji puntata ardiɓe landaji mi wiyama ɗo wona Samba mi heɓa hunde janggo wiya koye Demba gonɗumi wona hunde mi ƴettoga mi heɓa hunde mi dañiga mi heɓa hunde hanki wonno ko darogol teddugal e fodde ene yadno hen kono hande e nder leydi men e nder leyɗel Afrique wonti ko wulludani ma dow nde puɗɗa medde ko ñamete ko ƴetto teskeɗa aybin peccoɗa wullu meeɗa ƴetto teskeɗa aybin peccoɗa beele ɗum ko gueɗal dimo so tawi ɗum ko namdo ko non jaaboto elle ko non ɓe waadi yo ardiɓe ɓe guittan militant ji ɗi gueɗe mumen tawa yettaki ɗon yo militant ji ɗi nunɗu ganda hanki wonmo gondunoɗa gila hay hunde kewani nde a wawa a jogaki
a irani a ɗisani koddiɗe jogaki joguiɗe jaɓani wallude ballannoɗo maggila nden hande hoti woɓɓe goppa ɗum saabu janggo ɓen mbawi nattude dañde wona a bonnirama ga to ummiɗa ɗo a bonnirama to paɗa to fewani Allah dandu en hen ko jarnade ɓe ganduɗa ko kañum goni sababu oɗo télé wona sabu politique hawno Moussa Dia en jettanmo jetto joguiɗo ɗo fuɗɗi molaɗo haaɗi min 85 86 mbeɗa jangguina pula guuriki koliyaɓe yo Allah yuma yaafo Oumar Anne lolliɗo lewowo ko kanko idimi nande kala nde ɓe cohli ndema ɓe cohli ko faade jardin ɓe jiiɗi ballal ɓamtare o wi mi heewi wonde bosiyaɓe mi ƴeewi baba koppareji wimi hol baba koppareji o wi ko hawno Moussa Dia ɗum ko gila darugol suwa gila dekkal ngol suwa gila suwa ina walla miskineɓe ina safa ñawɓe ina jaccina ɗanniɓe ina wallita ko fate faggudu addi ndema walliti gaynaka on so naati darugol hande o neɗɗo fotani ƴeewde wonde ko lande to walla ko lande ga o jeeya walla o waɗananimi walla ha sabanagam o na ƴetto na haala haaluji bonɗi na haala haaluji nafata ittowo e jawdi mum e doole mum ina walla leñol on so laamu totti ɗum ma yettin yo Allah hokku en waaɓe noon gona e laamuji meɗen ittowo ko nela ko ina ñaama ina addi bame muɗum ha e meeting so waɗani meeting dañata so wonano laamu wawa dañde so wonano toɗɗede wawa dañde so nelama yettinta on so dañi wallata ndentuɗen ɗum foof nan e nder hen ko wiide eɗen jarnomo kanko o mo ganduɗa ko hawno Moussa Dia kadi eɗen jetta Daouda Moussa Dia mo ganduɗa ko kañum kadi wonde sababu ha ɗum ɗo daña ko ɓuuri welde en ɗo ko gardiɗen ɗo tuggi puɗɗiɗen ɗo fay ñallangal hande ko Allah kaldanmi heewi ko jiiɗen gardiɗo radio walla télé wiya hoto kaari haale telam hoto inde makko haala hen en jini ardiɗo radio ji kala inde neɗɗo jomum tawma tan wima yaltu e studio o hoto haal kaari ko opposant am kaari ko min ndendani parti kaari wona guiɗam radio ji kewɗe teji kewɗum bonni ɗum kono eɗen jarnomo ha ɗo ɗo gonɗen hande o mi anda janggo noon ko addata hande gonɗen koye 4 décembre ko samedi mi anda janggo ko addata o meeɗani wiide hoto kaale inde neɗɗo hoto kaale Samba hoto kaale Demba hoto kaale invité wonɓe ganduɗa ɓe ndendani yiyande ɓe ndendani darugol ñande fof nanɗo invité o meeɗani haalde amin jarnomo e ɗum omo wawno annude min wiide mo jeeyaka nagam hoto invité ɗo mo ala e patta gam hoto invité ɗo o wi ko jaaɗo e leñol ngol jaaɗo e leydi ndi Afrique najo kala garɗo ko haalata ko tawa toñani ƴettaki huɗani yo hokke yo haal Daouda Moussa Dia o jaama jawdi makko kanko e miñiraɓe makko e mawniraɓe makko e jetti Abou Ceerno Alassane en kamɓe kala e janimaɓeɓe e wandiraɓe rewɓeɓe hay goto en goppani ko heddi en ko mbatten hakkillaji ko wona e dow muɗum ko ngoɗo sumgo ko sumgoji enen laamaɓe lesɓe wona sumgo mawɗo leydi wona sumgo député ji nafowo en e diwan en nafannoɗo men e diwan men ballannoɗo men nde en ngala en mbawande eɗen kodde mum ina yomo en so tawi eɗen jogui haqqillaji ɗi ganduɗa ko jogoɗe wallude en ƴetten on cuɓoɗen ɗum woto ƴeewen hinde nde o jeeya woto ƴeewen tago makko woto ƴeewen diwan mum ummi so tawi kayitaji makko koye diwan men jeeya omo wawi laamade omo foti laamade gaccan mo o laamo koye ñafnade bandiraɓe e wiide yen gartir hakkillaji meɗen sababude renduɓe commune ko kañum poɗodirta ma andani commune on poɗodirta mo poɗodirta commune sa hawi mo kawɗa ko onon ndendi commune o so hawima ko onon ndendi commune o onon ubbodirta mayɓe kumodirta dawle idodirta ɓiɓɓe kayitaji jibinande onon pewnirta onon ndendi ɓamtare mbatton haqqillaji e koye mon gandon ko ɗum darugol so tawi gasi kala kawɗo Allah hokku ɗum kawaɗo kadi Allah hokku ɗum muñal janggo kawɗo o wasa wiide ene joƴƴa kawɗum o kawaɗo o wasa wiide ene salo kawɗum o sababude addata ko caɗele e fitinaji ko wiide bandiraɓe mbatten hakkillaji e ɗeɗo toɓɓe eɗe kula noon anduɓe darugol ngol mbi gila e 1900 ji ɓennuɗi hakkude Lamine Gueye e Senghor ina huula toɓɓe baaɗe noon jogani wattude sona hikka won woɗɓe kadi ɓe gona jamiyan ɓe natuɓe e nder hen addoɓe fitinaji yiɗɓe rufde ƴiƴam mbatten haqqillaji won woɓɓe ummiɓe wona ɓamtare addi ɗumen ko yo bon ndentoɗen bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ko wiide ñande 33 e nus Allah lamɗo jaaɓi ballal Allah e ballal ardiɓe ɓe ma Pindi TV wanno hewno wadde ni addande on belemaji moɗon ko wona ɗum ko to banggue juɓɓudi to banggue série ji mago to banggue théâtre waylo mo Pindi TV idi addude hande ha hewɓe jiiɗi naati hen ɗe jetta natɓe hen ɓe ñambude ko moƴƴi no moƴƴi
eɗen jarno mawɓe men waɗɓe jawɗele mumen ha hande théâtre pula watti yeɓede wona comci coofɗi wona neɗɗo joguiɗo gueɗe ɗe jooɗani wona neɗɗo ina hoyna ina yaltine hen wona neɗɗo bolle puuɗe yaltinte hen sukaɓe men nattini yebde ayawu e nder leƴƴi gonɗi saabu kala nde pullo yaltina ko neɗɗo mo holtani eko nandi hen eko nandi hen eko nandi hen eko nandi hen ɗum noon alay saago ndentoɗen alay saago tawɗen ganden en dañi ɓamtare en ballama ɓamtare wande fayida en jarnimamaɓe inen jokki to banggue juɓɓudi théâtre uji ɗi koko jokki goɗɗi kesi nani gara jewte kese nani gara ko wiide bandiraɓe tan oɗon jallo jaafo gacca hakke sa e sakala ma jewtuɗen jarnade e dendagal gollotoɓe ɗo ɓe caggal nde jettuɗen waɓɓe jawɗele mumen mbaɗi galle o mbaɗi hen ndiyam ɗam mbaɗi hen courant coodi hen kaɓirɗe mumen mbi yo fuɓe kutorte meeɗani yonitade yo allahu lamɗo ɓeydanɓe goɗɗo kadi joguiɗo ko way noon yo allah lamɗo ɓeydan ɗum ɓiɓɓe fulɓe salliɓe yaware hurotoɓe gacce heɓotoɓe belka ɓe endota ko funti ko Abou Samba Diop arno yewtude e moon assalamu aleykum wa rahmatullah